Waɗi niɓɓere, o natti ɗum yiide. Ɗo nana noon Nelaaɗo no jannga, haa daande waɗi oolel, haa o natti nande Nelaaɗo no jannga. O huli, haa o ɗeɓi yaltude, o ƴeewa holko heɓi Nelaaɗo. Kono o miiji kadi Nelaaɗo wiino, woto yalte suudu ndu waɗi ndu. Ɗum maanaa o heddi ɗoon yamiroore haa bannge wenndogo. Nelaaɗo o nani duko, daaɗe keewɗe, o nanata ko daaɗe ɗe kaalata, o nanata ɗemɗe ɗe ko ngoni. Omo nana sawtuuji, o faamata. Weeti, kanko Zeydu ibnu Haarisati, o naamni Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, o wi, "Ya Rasulallah, mi huli, nde njiimi dute ina tello, niɓɓere heewi, nanmi lagat, duko heewngo, mi faamaani sawtuuji ɗi ko kaalata, mi ɗeɓiino arde mi ƴeewa, mbari ko jam jaggu ma, mbari ko jam jogi ma, mbari ko jam wonde ma. Miijiimi kadi, woto mi luulnde, a wiino woto mi yaltu suudu ndu." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi mo, "Ahan, sa yaltiino, ko njiiɗaa no wayno dute ko bifto ma, lorlu ma, mbar nda yaltaano. Wonaa dute wonno, ko jinneeji ummiiɗi nokku ina wiyee Nasibi. Nasibi ko nokku ina to Yaman, jinneeji ina koɗi toon, war hoore ina wara e maɓɓe. Eɓe ndonki anndude holi barɗo o. Ɓe ngone yiilaade caggal Annabi Muusa, mbele wonɗo goonga feeñi, mbele wonɗo Quraana telli, mbele wonɗo haala Allah woni, mbele joomum na ñaawana ɓe. Eɓe njiiloo e aduna he, haa ɓe ngari ɓe tawi ɗo mbiɗo jannga maanaa Quraana. Ɓe naamnii-mi, Allah wahayi am haalani Jibriilu, haalani mi, kaalmi barɗo o, holi kañum, holnde wari, hol sababu no wardi, ɓe nganndi joomum. Ɗum waɗi heewɓe maɓɓe ngoonɗinii Allah, ngoonɗinii nelal am, njaɓi, kooti, ngonti waajotooɓe, kaalanoyi Qur'aana, maanaa kaalanoyi koreeji mumen. Ɗum woni, "Qul uuhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn." Wiiɓe wahayaama feewde e am, hettiima Qur'aana o nde njannganmi nde, nafarun, dental, minal jinni, e jinneeji. Nafru ina waawi tuggude e yimɓe tato fay dow, walla tuggude e yimɓe ɗiɗo fay dow, haa alaa kaddi, ɗum wiyetee nafar. Maanaa haa jooni fedde e jinneeji. Ɓe ngummi noon ko to wiyetee Nasibi. Wi, won konngol wi ko ɓe 12,000. Won konngol wi ko ɓe 30,000. Won konngol wi ko ɓe 7,000. Won konngol wi ko 70,000. Ko heewi luuraama e Qur'aana, no waawi wonde fof kam, ɓe ngari, Allah seediima ɗum e Qur'aana. Ɓe ngoonɗinii Allah ni, ɗum waɗi enen e maɓɓe ndenndi nelal ngal. Nelaaɗo nelaama e yimɓe, nelaama e jinneeji. Ɗum waɗi enen e maɓɓe ndenndi nelal ngal. Eɓe njogii juulɓe, eɓe njogii annduɓe, eɓe njogii waliyaaɓe, eɓe njogii seerenɓe, eɓe njogii wirdooɓe laabi no njogoriɗen wirdooɓe laabi ni. Sabu Seex Tijaani ina joginoo almuɓɓe jinneeji ina heen, jinne mawɗo ganndaaɗo biyeteeɗo Samharus, maayi koko ɓooyaani. Joom lasraarani heewɓe ina nganndi joomum. Ko e almuɓɓe Seex Tijaani Sarif o jeyanoo. Kanko janngini Seydi Ali Al Harazimi, ballifiiɗo Jawahir Al Ma'ani o, kanko janngini ɗum Hizbul Bahri. Ɗum ina selli. Ko heewi geɗe lasraari ina nannga e makko. Ɗum waɗi kamɓe jinneeji, kamɓe e men ndenndi nelal, kamɓe e men ndenndi maanaa haa jooni annabi o. Annabi noon alaa e maɓɓe. 120,000, 4,000, hay gooto heen wonaa jinne. Fof ko yimɓe, maanaa haa jooni ko yimɓe tagaa. Kamɓe jinneeji kadi ɓe mbaawaa janngude bisimillahi rahmani rahimi, ko maana alhamdulillahi tan ɓe telloo. Eɓe mbaawi Qur'aana fof kadi so wonaa Ayatal Kursiyu, ɗum kadi ɓe mbaawaa ɗum janngude. Jinne so no salmin ma, hokkata ko juuɗe ɗiɗi, maanaa ko noon wayi, ɓe mbayi ko no yimɓe ni. E jamaanu men jooni o, ko ɓe wirnaaɓe ga aduna ga, kamɓe njiyata en, en njiyataa ɓe. Noon hadiisi wi, yawmal qiyamati Allah wenca ɗum. Enen njiyata ɓe toon, kamɓe ne ɓe njiyata en. Wonande heen kala heen naatɓe aljanna. Maanaa toon ko enen njiyata ɓe, kamɓe ne ɓe njiyata en. Allah wenca ɗum. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗo juuldunoo e jinneeji ɗi, fajiri o, o janngani ɗumen Qur'aana, o haalani ɗumen maayɗo o. Nganndi joomum o hooti ɗoon. Jooni e jamaanu meɗen mo ngonɗen o, wattaama jamaa wiyetee ko Masjidul Jaan. Sa ummiima e Kaaba, a nanngi mbedda mawɗo o, a ƴeeŋti dow, aɗa feewi haayre, maanaa wiyeteende Jabalun Nuur, ɗo Nelaaɗo Allah wonatnoo, hade mum neleede balɗe 10, 15, 20, yiyata hannasu, ina rewa Allah e diini Annabi Ibraahiima, haa Jibriilu tawi mo ɗoon, ko ɗoon becce ɗe ceekaa, ɗoon Iqra telli, saɗa feewi to haayre to, hade ma yettoyaade, junngo ma nano, ma wirto ɗoon jamaa, wiyetee ko Masjidul Jaan, ko jamaa jinneeji, ndeen ɗoon ko ladde, ko caangol no wiyee Waadu Nahli. Nelaaɗo no ummii Ɗaa'if, ko ɗoon juuldunoo e jinneeji ɗi, ko ɗoon qul uuhiya ilayya telli. Ɗum woni maana haa jooni ko selli, ɗum woni ko woni e Qur'aana. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, ɗum woni jamma makko, Laylatul Isra'i wal Mi'raji. Sa nani Isra, ko ummorde e Makka haa yetti Baytal Muqaddasi. Sa nani Mi'raj, ko ummorde e Baytal Muqaddasi haa yettoyi to Allah wela haaji. Mbele ko ɗum dow asamaan? Ko Allah anndi. Mbele ko ɗum leydi? Ko Allah anndi. Defte ɗe kam mbi ko dow asamaan. I kono de ina haawni. Sabu Nelaaɗo Allah wi, nde ɓe mbeeyi hakkunde Baytal Muqaddasi e Makka, ɓe potti e malayka ina jogii 12,000 wibjo. Kanje fof eɗe mberti omo diwa. Jibriilu wi malayka o, "Holto paaɗa?" O wi, "Miɗo nootoyo Allah." Te malayka o woni koye tellaade, kamɓe ɓe ngoni koye ŋabbude. Ɗum noon, en mbaawaa wiide Allah heedi tan ko dow. Nden wonɓe les ɓe hono mbatta? En mbaawaa wiide Allah heedi tan ko les. Nden wonɓe dow ɓe hono mbatta? Alaa. Ko selli, Alhaji Saydu Nuuru Seykh Umarul Fuuti, o wi, Allah wonaa debbo, Allah wonaa gorko, Allah wonaa neɗɗo, Allah wonaa jinni, Allah wonaa malayka, Allah wonaa cukalel, Allah wonaa mawɗo. Allah hellifaaka nde wonnoo meeɗaani wonde cukalel. O wi Allah juulataa, o wi Allah hoorataa, o wi Allah ñaamataa, o wi Allah yarataa, o wi Allah ŋoŋataa, o wi Allah ɗaanotaako, o wi Allah wonaa boɗeejo, o wi Allah wonaa ɓaleejo, o wi Allah hoɗaani dow, o wi hoɗaani les, o wi Allah alaa hirnaange, o wi Allah alaa funnaange, o wi Allah alaa rewo, o wi Allah alaa worgo, o wi Allah tampataa, o wi hay huunde wontataa Allah, o wi Allah ne wontataa hay huunde. Mbimomi ɗum noon Saydu Nuuru Seykh Umarul Fuuti, no Allah wiyetee? O wi gaandaaɗo. Mbimi holko woni gaandaaɗo? O wi njaɓa omo woodi, o nawma aljanna. Ɗum ko bi rahmatihi, yurmeende makko, wonaa liggey ma. Njaɓa o woodaani, o nawma jeyngol, bi adlihi, e nuunɗal makko. Allah kadi wiyetaake waɗi ko feewaani. Sa wi huwa, ko sifa gorko, te Allah wonaa gorko. Sa wi hiya, ko sifa debbo, te Allah wonaa debbo. Ɗum noon o wonaa huwa, o wonaa hiya. Allah wiyetee tan ko Allah. Hay huunde wontataa Allah, Allah wontataa hay huunde. Allah sifortaake karfeeje, sabu ko kanko waɗi harfeere, ɗum noon harfeere waawaa mo sifaade. Allah sifortaake nokku, sabu kanko waɗi nokku, nokku waawaa mo moftude. Allah sifortaake ɓiɗɗo, Allah sifortaake debbo. Allah alaa ɗo fuɗɗi, Allah alaa ɗo wortoto. Allah gasataa, gasnugol alaa caggal Allah. Hay huunde wonaani dow Allah, hay huunde wonaani les Allah. Kanko woni zahir, peeñɗo dow mo hay dara alaa dow mum. Kanko woni baaɗin, gonɗo nder mo hay huunde alaa nder mum. Kanko Allahu tabaraka wa taala woni poolɗo maana e kala huunde. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, Allah nawi mo e o jamma, hokki mo ɗee ɗoo geɗe, maana e o jamma. Quraysi en ɓeydiima haangeede, Quraysi en ɓeydiima ɗaayde, Quraysi en ɓeydiima bewde, Quraysi en ɓeydiima haasidaagal, Quraysi en ɓeydiima ngaña añalaagu. Khadija koye wallannooɓe mo jeyaa yehi. Abu Talib koye wallannooɓe mo yehi. Juulɓe lohi, tampi. Isra wol Miiraaj o nde waɗi nde, tawi ko Nelaaɗo Allah ina yaara e duuɓi 51 e lebbi 11 e balɗe 9. Ɗoon Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yaarano. Caggal mum, o wonti ɗoon maana duuɓi 2 timmuɗi e lewru e huunde. O dañi duuɓi 50 e duuɓi 3. Allah yamiri mo yo yaltu Makka. Ɗum woni maana o Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o jibinaa ko Makka, o mawni ko Makka, o nehi koye Makka. Allah jippini e makko Qur'aana ko Makka, neli mo koye yimɓe Makka, noddi mo dow asamaan ko ɗo Makka ɗo, o telli koye Makka, o haaltani yimɓe Makka, ɓe njeddi mo e Makka. Haajara min Makkata ila Madinata, yaqbalul hadiyata wa yaruddu sadaqata. Omo jaɓa hadaaye, o ñaamata sadaka. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Ɗum woni maana jamma Laylatul Isra wol Miiraaj, o woni haa jooni deuxième banda o. Haa jooni won ko banda o faamni en e deuxième banda he. Won ko kaalnoɗen e ko ɓenni e habaaru Cheikh Tidiane. Mbele Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ina yiyee caggal ndeen fittaandu ndu yalti aduna fayi barsaq. Wonde o heeroraaki ɗum, annabaaɓe ɓe fof ko noon mbayi. Jamma Laylatul Isra holli en ɗum, sabu ñande heen annabaaɓe 120000 e 24000, kamɓe fof ɓe nguurti, o haalde e maɓɓe, o juulde e maɓɓe Baytal Muqaddas, o tawi ɓe asamanuuji jeeɗiɗi, ɓe calmondiri e makko, ɓe kaaldi e makko, te ko ɓe maaynooɓe ko ɓooyi. Ndeke noon ka en nganndi, tawde Allah waɗanii ɗum annabaaɓe heddiiɓe, o ronkata waɗande ɗum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laawol gootol. Nelaaɗo no ummii Madina, ina feewi Makka, ina yaha e caanngol haa ɓooyi, omo wondi maana haa jooni e sahaabaaɓe. O wi, "Haa goram, Annabi Muusa nana e qabri mum, ina ummii, ina juula. Ƴeewee Muusa nana." Te Muusa, hakkunde Nelaaɗo e Muusa woni duuɓi 3000 pawɗi seeɗa. Ɗum ɗo, maana en nganndi, ɓeeɗo nguurtinaama e goble mumen. Ɗum fof haa jooni ne hokka en dalil wurtude Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e aduna he, e rutto e hadis makko mo wiino, "Mi dañii teddungal to joomam, Allah sokataa kam e nder qabram muk fodde jammaaji tati. Mi ɓurii ngal teddungal to bannge joomam. Allah waɗi mi e qabram ndi ko balɗe tati. Caggal mum wurtini mi, kala ɗo noddaami, mbiɗo nooto, kala calminɗo mi, mbiɗo salmito, kala juulɗo yam, maana ene mbiɗo jaabo, wala seyyama ñande altine e ñande maana haa jooni alhamis." Nelaaɗo wi, "Nguurndam am ko yurmeende mon, maaydam ko yurmeende mon." Ɓe mbi, "Rasulullahi, saɗa wuuri, ɗum kam min nganndi ko yurmeende, tawde aɗa jooɗi. Sa maayini, o wi kala ñande altine e maana haa jooni alhamisa, Allah ina rutta fittaandam ndu e am, mi wuurta, maana mi jooɗo. So neɗɗo noddi kam, mbiɗa anndi yummum, mbiɗa anndi bammum, mbiɗa anndi ɗo hoɗi, mbiɗa anndi ne jibina, mbiɗa anndi ne maayata, mbiɗa anndi ko noddiri mi. So juule am, mbiɗo nana, mbiɗo faama, mbiɗo jaabo ɗum, mbiɗo rutta, maleyka maana haa jooni ne ruttanammi. O wi golle mon mbiɗo holle, kala heen ko moƴƴi, mi yetta Allah, ɗum ɓenna. Kala heen ko moƴƴaani, mi imsidano joomum haa Allah yaafo, maana nde fuɗɗa ɓennude. Ndeke noon, miin ko mi yurmeende mon, nguurndam e maayde." Ɗum waɗi Seydi El Hadji Malick wi, "Tubanu amaluna yawmul khamisa lahu, o yawmul usnayni fi istighfari zul jarami." Maana haa jooni to mimi. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, o arti yiidoyde e Allah. Hay gooto meeɗaani ɗum dañde ko adii Aadama 700 000 ndunngu. Hay gooto meeɗaani ɗum dañde tuggude e Aadama haa e jamaanu makko. Hay gooto wonta ɗum dañcu tuggude e jamaanu makko, maana haa Allah duwute. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, oɗo jamma koye jammaaji makko, maana ɓurɗi mawnude, ɓurɗi yooɗde, ɓurɗi heewde kaawisaaji jeyaa. Holɗum sababu? Yo Nelaaɗo ittu asakal, tawi mo koye leydi. Yo Nelaaɗo hoor lewru koorka, tawi mo koye leydi. Yo Nelaaɗo waɗ muddu hoore, tawi mo koye leydi. Yo Nelaaɗo juul juulde koorka e juulde taaske, tawi mo koye leydi. Yo Nelaaɗo sallallahu taala wa sallam jokku enɗam, tawi mo koye leydi. Yo Nelaaɗo tinno e miskineeɓe, tawi mo koye leydi. Yo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yurmo famarɓe doole, tawi mo koye leydi. Yo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yurmo alyatimaaɓe, tawi mo koye leydi. Yo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yurmo rewɓe diwɓe e worɓe mumen, maana maaye jihaadi walla goɗɗum, tawi mo koye leydi. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, nde Allah yiɗi tottude mo juulde, wi hoolaaki malayka, hoolaaki jinne, hoolaaki henndu, hoolaaki ndiwri, hoolaaki hay huunde, hooli tan ko kañum tan e makko. Ɗum waɗi Allah tabaraka wa taala neli Jibrilu, ya addanoyam Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo ummi e leydi, ɓaawo lootiima, salligiima, feewnitiima e comci mum, e mbaadi mum, e puccu mum, wonaa koyɗol, wonaa ejol, wonaa ɗoyngol, wonaa tinndol, wonaa daarol, ko kañum tigi e hoore mum. O yii Allah e koyɗol jalin laabi 33. O yii mo e pinal ngol ɗo jamma Laylatul Isra. Ɗum sonno ko Samba wi noon njedden, sonno ko Demba wi njedden, kono ɗum ɗo ko Allah haali, "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir." Ko Allah tabaraka wa taala wi, "Ma zagal basaru iz yaghsha sidrata ma yaghsha, ma zagal basaru wa ma tagha." Ko Allah tabaraka wa taala wi, "Afatumarunahu bima yara." Ko Allah tabaraka wa taala wi, "Ma kazabal fuadu ma raa." Ko Allah tabaraka wa taala wi, "Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Ko Allah tabaraka wa taala wi, "Fa awha ila abdihi ma awha." Ɗum noon yeddataake, yeddata ɗum so wonaa keefeero, naafigi, faasigi, nammaam, maariq, jaltuɗo diine, yalti lislaam, jogorɗo malki seede, aduna mum bona, laakara mum bona, mo jogoraani tawde to Allah hay huunde, so juulii, hoorii, sakkiima, muddiima, wontata ko haba'an mansuura. Sabu Allah tabaaraka wa taala o wi, "In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah." So tawii ko goonga e mon, oɗon njiɗi Allah, njiɗee kam miin Muhammadu Rasulullah, ndewon mi, Allah yiɗa on. Allah tabaaraka wa taala wi, "Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu." Saɗa welno, welno Allah e Nelaaɗo Allah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaaraka wa taala wi, "Wa ma arsalna min rasulin illa li yuɗa." Mi nelaani annabi hay gooto so wonaa maana haa jooni haa ɗofte. Allah tabaaraka wa taala kañum wi mo, "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi illa rahmatan lil alamina." Nelmaami koye denndaangal leƴƴi, mbaɗirmaami ko yurmeede, maana haa jooni wonande winndere nde, wa sirajan munira. Min waɗ ma lampa, maana nurɗuɗo. Allah tabaaraka wa taala o sinndondiri giɗgol makko e giɗgol annabi o, weleede makko e weleede annabi o. Allah tabaaraka wa taala ko kañum wi, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi," wadde, "Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Allah tabaaraka wa taala juulata, kono o wi, "Inna Allaha yusalli ala nabi." Allah no yurmo annabi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa malaikatahu, malaikaaji makko, yusalluna ala nabi, ina nduwano annabi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wadde, "Ya ayyuhallazina amanu," onon gonɗinɓe Allah, "sallu alayhi," onon njuule e makko. Allah yurmoto, malaikaaji nduwoto, yimɓe ɓe njuulat. Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam wi, "Kala mo juule e am laawol gootol," Jibrilu ina haalana mo, wi Allah wi mo juule e ma laawol gootol, Allah juula e makko laabi 10. Kala mo juule e ma laabi 10, Allah juula e makko laabi 100. Kala mo juule e ma laabi 100, Allah yamira malaikaaji yo njuule makko laabi 1000. Kala mo malaikaaji njuule mum laabi 1000, on ɓanndu mum harmi jeyngol. Ɗum ɗo wiyee salatu ala nabi wonde dagaaki. A anndi kay wiyata noon ko ɓe ngannda, ɓerɗe gumnaaɗe, ɓerɗe melsitaaɗe, ɓerɗe bonnaaɗe. Hay gooto naatata e diine l'islam so wonaa mbiya, "Ashhadu an la ilaha illa, ashhadu anna Muhammadan rasulullah." So wonaa ndenndina innde Allah e innde Nelaaɗo Allah, so wonaa ɗum l'islam ma sellata. Hay gooto noddinta so wonaa ndenndina innde Allah e innde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, so wonaa ɗum noddinaade ma sellata. Hay gooto wuurnata so wonaa ndenndina innde Allah e innde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, so wonaa ɗum wuurnaango ma sellata. Hay gooto tehitaako, tehiya ma moƴƴa so wonaa ndenndina innde Allah e innde Nelaaɗo sallallahu taala alaihi wasallam. Oo ɗo wiyee alaa ko nafata walla alaa ko woni. Wiyata noon ko jaasɓe, wiyata noon ko bonɓe, wiyata noon ko majjuɓe, wiyata noon ko malkisaaɓe. Jaɓata kaan haala ko ɓe ɓerɗe mumen ngumna, melsita, malkisa, pillisa, inɗe mumen momta e diiwaan malaaɓe, njogoraani maleede haa yawmal qiyamati, inchallahu. Sabu anta babullahi ayyu imra'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Damal ko gootal feewde e Allah. Kala mo ardi, mo ardaani ngal damal a naata. Holi ngal damal? Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam. Allah tabaraka wa taala o wi, kala e mon jogiiɗo e haaju, yo rewtu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Jiɗɗo yettaade mi, yo rewtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jiɗɗo ɓattaade mi, yo rewtu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Tawde Allah wi ko ɗo woni laawol, so a rewaani e ngol laawol ngol Allah wi, a gooŋɗinaani Allah. Mo gooŋɗinaani Allah ko keefeero, keefeero ko jayngol fayi. Ɗum alaa ko haali ɗum. Ɗum noon wadde eɗen mbiya, eɗen kesɗitina ala dawami wonde ashhadu an la ilaha illallah, deweteeɗo alaa so wonaa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nelaaɗo, maanaa ko Allah neli ɗum, woni koye goonga, haqqun, maanaa koye laawol goonga, e laawol pellital, e laawol cellal, maanaa ko ɗum woni goonga, ko ɗum woni ko selli. So a naamnaama, wi joomam ko Allah. So a naamnaama, wi annabam ko Muhammad Rasulullah. So a naamnaama holi almaami ma, wi annabi Ibrahima. So a naamnaama holi funnaange ma, wi Kaaba. So a naamnaama holi daliilu ma, wi Qur'aana. Ko ɗum woni haqiiqa maanaa diine l'islam e liimaan e lihsan. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, tampere makko heewi Makka, tampere makko heewi e Quraysh, tampere makko heewi e banndiiko en, tampere makko heewi e koreeji makko ɓattiiɗi mo. Jimoowo gooto wiino, "Zulmu zawil qurba asaddu madadatan alal waqi min sayfil husami muhannadi." Bone musiiba banndiraaɓe ɓuri bonde e gaño ma, totte silaama mbelka yo tiime ma, soppu ma, war ma. Sabu gaño ma so nanngi silaama, tiime ma, na soppu ma, na war ma, so a dañi silaama njoɓtoɗaa. Kono tooñannge banndiraaɓe alaa ko mbaawɗaa heen. a waawaa yoɓtaade. Ɗum noon, tooñannge banndiraaɓe ɓuri bonde e gaño ma hokke silaama yo fiye. Yo Allah danndu en e tooñannge banndiraaɓe. Yo Allah danndu en e haasidaagal banndiraaɓe. Nelaaɗo Allah sallallahu taala wa sallam, omo jooɗii e batu haa jiyaaɗo Allah ummii, wii, "Ya Rasulallah." Nelaaɗo wii mo, "Labbayka." O wii, "Min de mboɗo yiɗ ma." Nelaaɗo turii haa ɓooyi, tukkiti. O wii, "Jibril nan darii." Wii, "Hakke ko mbiɗa aɗa yiɗi mi ko, maanaa wala bo mi wala bo ma, ina ɓittondira e damal aljanna." Goɗɗo ummii, wii, "Ya Rasulallahi, min ne kay mboɗo yiɗ ma." O wii, "Oɗo adii ma ma, rang caggal makko." Alhaji Saydu Nuuru wii, "Juutde rang bonaani, woto maaro gase bitik tan." O wii, "So tawii maaro gasaani e bitik, juutde rang bonaani, tawde garɗo fof tan sooda hiraande mum yaha, ma yimɓe fof kejju." O wii, "Enen nen eɗen ndaŋi caggal ɓeen, ɗum noon woto Allah taƴ rang men e Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam." Eɗen mbakkili deweteeɗo alaa so wonaa Allah, eɗen mbakkili ñemtinteeɗo alaa so wonaa Muhammadu Rasulullah, eɗen mbakkili ceerno alaa yeeso leydi e nder leydi so wonaa Cheikh Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu. Sabu Allah wiyetee ko Allah, Nelaaɗo Allah diwti ceerno, ceerno alaa so wonaa Cheikh Tidiane Sarif. Ko kanko wii noon, "Ana rajuluha min qafin ila qaf." Min gooto duhi tuuba tuggude e qaaf haa qaaf. Laawol Tidiane ko debbo min resi ɗum, maanaa seeretaake, suutotaako, maayataa. Kala naatɗo e laawol he, min woni bammum. Kala biiɗo ceerno goɗɗo ina e laawol he mo wonaa min, a fawi neene ma jina, mbiɗa ko ɗiɗo njibin ma. Ceerno alaa e laawol Tidiane so wonaa Cheikh Tidiane. Heddiiɓe ko almuɓe. Kala jaɓɗo almudaagal, jaɓi wonde almuudo, maanaa haa jooni liggey almudaagal waddi heen needi, daña garaade e laawol he. Garaade ngasataa e laawol Tidiane. Deweteeɗo alaa so wonaa Allah, ñemtinteeɗo alaa so wonaa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ceerno alaa so wonaa Cheikh Tidiane. Enen koye ɗum keddiɗen. Noon mbiɗen daande mawnde, noon mbiɗen daande tokosere, noon mbiyeten jamma, noon mbiyeten ñalawma, noon mbiyeten suunde, noon mbiyeten e weeñde, noon mbiyeten e nguurndam, noon mbiyeten e maayde. Inchallah, koye ɗum ɗo keddiɗen enen e denndaangal juulɓe. Haa jooni, Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wasallam, Laylatul Isra wal Miraj gasi, Allah yamiri mo, maanaa haa jooni, yo faa Madinatul Munawwara, toon wonata capital diine l'islam, toon wonata nokku ballal makko, toon wonata nokku sutura makko, toon wonata nokku jinngol makko, toon wonata to jaɓɓete, toon wonata to teddinte, toon wonata to wallete, toon wonata to yaañata l'islam. E hoddiro Allah, e muuyaande Allah, Allah tellini e makko, maanaa yo fer o faa Madinatul Munawwara. Nelaaɗo sallallahu taala alaihi wasallam ina yiɗi Makka, ina horsini Makka, nde wonno ko ɗoon jeyaa, te kadi ko kañum wi, "Hubbul waɗani minal iman", yiɗde ɗo jeyaa, koye goonɗinde Allah jeyaa. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wasallam, o tinaani, o maataani, omo e nder galle makko, haa Jibriilu alayhi salam tawi mo ɗoon, wi mo, "Ya Rasulallahi, a yamiraama, ya yaltu wuro ngo, njaha Madinatul Munawwara, njaɓɓeɗaa, teddineɗaa, mawnineɗaa, mballeɗaa, njettinaa mission ma Allah o, njaaññaa diine o." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, maanaa ina metti ɗum, sabu maanaa jeyeede haa jooni maanaa e Makka, koreeji makko, e neene makko e baaba makko, e fofo makko, maanaa haa jooni ko ɗoon woni. Nelaaɗo sallallahu taala alaihi wasallam, o jooɗii, maanaa haa jooni haa hiiri, o noddi Seydina Ali ibn Abi Ɗalib, karramallahu wajhahu, o wi, "Ngaraa janngo, won ko kaalantumaami, won ko aree am, so ko artee am, ngaraa janngo mi haalan ma." Aliyu waaldi Guumu Gaamalde, ɗaanaaki, weeti, ɗum artee makko. Nden Jibriilu artee makko, haalani mo Nelaaɗo sallallahu taala wa sallam, o ummii naange hoore kellaw. Kanko hanno yimɓe yaade naange hoore, o wi, "Ngoppee yaade naange hoore, ñallintee, miin mboɗo ñallina. Kala mo ñallinta, nganndee ko seyɗaani. Kala mo njiiɗon ne yaha naange hoore ko seyɗaani." Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam naange hoore kellaw ummii, omo fiili, omo waɗi taqannu no safalɓe rewo mbatta ni, bugaade haa heddoo gite. O feewi galle Abubakri naange hoore kellaw, naange ina amna ɓiɓɓe mum, haa Abubakri sooyni mo, wi mo, "Ii jam, ɓee ɗoo koyɗe dey, jaɓɓooje e leydi ina ummadoo no telloo, ko Muhammadu Rasulullah. Ko noon mi haawaama." Nelaaɗo wi no woto yimɓe njaha naange hoore, te nana yaha naange hoore, te o ko Nelaaɗo Allah. Won ko kewi. Haa Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yetti galle Abubakri Siddiq, salmini. Abubakri ne jooɗii, rewɓe mum ɗiɗo ne njooɗii, ɓiɓɓe mum ɗiɗo biyeteeɗo Asma'u e Aysatu ina njooɗii, ɓiyum biyeteeɗo Muhammadu e Ahmadu maanaa ina jooɗii. Haa jooni galle mum fof ne jooɗii. Nelaaɗo salmini, jooɗe sara Abubakri Siddiq. Deƴƴi, deƴƴi, deƴƴi haa juuti. O ƴeewi Abubakri, Abubakri ƴeewi mo. Abubakri ni yananaa won ko yiɗi haalde. O wi, "Ya Rasulullahi, woni ɗo tan ko hakkunde joom suudu am e ɓinngel am. Maanaa ɓe fof ko jaɓɓe Allah. Hay gooto men saktata sirram, ko njiɗɗa fof kaala. Nelaaɗo tuure nofru makko, woodi ko haali. Hay gooto nanaani so wonaa Allah. Kanko no tuure nofru Nelaaɗo, woodi ko haali. Alaa nanɗo so wonaa Allah. Nelaaɗo tuure nofru makko, haali. Hay gooto nanaani so wonaa Allah. Abubakrin tuure nofru makko, haali. Hay gooto nanaani so wonaa Allah. Nelaaɗo ñuumbaniima Abubakri laabi ɗiɗi. Abubakri ñuumbaniima Nelaaɗo laabi ɗiɗi. Kamɓe ɗiɗo fof, ɓe ngoyi gite maɓɓe, njuppi gonɗi. Aysata wi, ndaw ko haawni, min cikkanoomi neɗɗo dañan mette woya, kono noon kadi ndeke ne daña wele mane kadi woya. Ɓe mbiya haa gonɗi weltaare ina ngoodi, neɗɗo no welto woya, jiida e bojji mette. Ɓe ngondi ko weltaade. Seydil Haaji Malik Sy radiyallahu taala anhu, o wi, min ko Nelaaɗo Allah ñuumbaninoo Abubakri laabi ɗiɗi fof mbiɗa anndi ko haali. Abubakri ko ñuumbaninoo Nelaaɗo laabi ɗiɗi fof mbiɗa anndi. Ɓe mbii mo, hol ɗum? O wi, nde Nelaaɗo ñuumbanii mo adannde, o wi, Abubakri, yamiroore ari, yo mi fer Makka, mi faa Madina. O wi, ko ɗum haali adan. O wi, Abubakri ñuumbanii Nelaaɗo, wi, mbari Allah wi ko enen njaadata. Maanaa o ummi, Nelaaɗo ñuumbanii mo ɗimmol, o wi, Allah wi, woto mi yaadu so wonaa aan. Woni laabi ɗiɗi. O wi, Abubakri turi e nofru Nelaaɗo, o wi, mi yehino Saam, ko mi jula, taw mi toon ngelooba ina funii gelooɗi ɗiɗi gori, maanaa coodmi ɗiɗi fof, ngaddumi pooreeji daneeji, gooto fof ko leeɓol gootol, naannumi ɗi Makka jamma, tawi mi dañii koyɗol, aɗa ɗannii ɗanngal goɗɗungal, eɗen njaadi. Mbiimi, so koyɗol ngol wontii goonga, nawa heen ngelooba, mi nawa heen ngelooba. Jooni ɗi dañii duuɓi 5, ɗi ngonii tukke e ɗin ɗo e nder, toon ɗi ñaamata, toon ɗi njarata, hay gooto meeɗaani ɗi yiide so wonaa yimɓe gallam ɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wii mo, njehen ƴeewen, ɓe ndare damal he. Gelooɗi ɗiɗi fof ɗowi daaɗe, ngone ƴeewde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo wii, ko baaɗo njiɗmi. Abubakar wii, bisimillahi, ƴettu baan. O no ƴettirtumi? Abubakar wii, mi hokkii ma. O wii, mi yiɗaa hokkeede. O wii, mi sakkimaa ma. O wii, mi yiɗaa sakkeede. O wii, mi tottii ma hadaaya. O wii, mi yiɗaa totteede hadaaya. Abubakar wii mo, ɗum noon, hol ko njiɗɗaa? Ko njiɗmi ko njeeyaami. Abubakar wii, mi yeeyii ma, ya Rasulallah. Nelaaɗo wii mo, no foti? O wii, ko aan kadi haalata turi. Kala ko njiɗɗaa ɗum njeeyanmaami. Nelaaɗo wii, mi soodii ba menkelle 12 kaŋŋe. Abubakar wii, mi jaɓi. O naanni junngo makko e jeyba Abubakar, o yaltini sorondu. O worsiti, o yaltini heen menkelleeje 12 kaŋŋe. O totti kadi Abubakar e junngo mum. O wii, ko jawdi ma coodmi. Jawdi ndi wonti jawdam, ko hadaaya, ko min jeyi. Lommbumi e junngo ma, ko Allah yamiri mi yo mi ittu mi lommba e junngo ma. Ma ɗum wontani maanaa haa jooni ko heewi million ŋaaji, million ŋaaji, million ŋaaji. Abubakar wii, mi welaama coggu ngu en coori. Baan ngelooba wiyetee Adba. Pooreewa ndanewa tal, leeɓol gootol, Nelaaɗo ko waɗɗatonoo e dow mabba, kamɓe ɓuri gelooɗi fof toowde, komo pooreewa ndanewa tal, o ɓoornoo comci daneeji tal, o waɗa meetelol danewol, o weeɓi heɓtinde e nder wolde, maanaa o suuɗotaako. Kanko woni yaltagel katibata bassaman, iza ma assamal wujuha liqa'u. So ko tawi maayɓe keewi kure mbayi no buubi, jeese ɓawli jaambareeɓe nduttiima puseere punde gulaali heewi, Nelaaɗo moosa haa e ñiiƴe muɗum 32, dow e les fof njalta haa laaɓa. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam, kanko woni ma kana tahtaju tabyinan saja'atahu. Sabu ƴeewata ko jamma Madinatu Munawwara. Jamma gooto e Madinatu Munawwara, haɓe nani maana haa jooni ŋaakaali gelooɗi, ɓe nani maana kanaali, maana haa jooni bamɗi, ɓe nani kijaale pucci, ɓe nani dile labale, ɓe nganndi ko ɓe taaraaɓe. Ndeke lebbi 10, maana leƴƴi 12, Aarabeeɓe ina taari haa jooni Madina. Sahaabaaɓe kaɓɓe pucci mumen ngari, mbii Bilaal yo findin Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe tinaani haa Nelaaɗo yette maɓɓe. Ina waɗɗii maana puccu, ina jagge e dabbungol, omo warñi puccu, no warñi, jeynoo puccu ngu biyeteeɗo puccu. Ina jagge e dabbungol, omo warñi puccu, no warñi, jeynoo puccu ngu biyeteeɗo Abu Ɗalhata.